ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gawe nane madina Allah heri guetema fasudeɓe ko on waktu yoni ha to kay e nder duɗala ceerno Ousmane Sow e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal fandare Petrosen hanki o sifodiri taw koye catala BSR taw kadi ganduɗa ko fati banggue darnude usine mawɗo no fewi taw ko fati banggue gaz mo ganduɗa kala hitande ne wawa yaltinde ken tolno go piccala 2 millions taw ko ton ko fati banggue pétrole to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohammeda wulde Cheikh Al Ghazouani jaɓɓama hanki to noksoɗa o iwi ko toon to Addis Abeba lamogo leydi Éthiopie ɗum ko caggal nde o toɗɗa o woni gardiɗo Union africaine ma en ketto e musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali ko accident musɗo waɗi hanki o ɗum ko hakkude camion kami bis jara transport ɗum ko toon to mofti kene tolno e 15 neɗɗo mbasi en pittal men 4 e ko fawi neɗɗo ne tawe cuuɗi safara gam hebde cellala mumen to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya firti hanki gouvernement leydi ndi haalaɓi gam teskede caɗele ko fate banggue carburant kami kuppiraji kuura kala kabruji men mana en ha to Guinée Bissau Côte d'Ivoire ma en jaha to Nigéria Rwanda Libye kame Tunisie ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen Demba Hamadi Ngari Hamadi Fa wuro toon ɓe juma gorel demñeɗe sawjodi gene jamma maren tan yalla en gontiti banno en garte canani ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari Ba gorko mo Sénéga fulɓe walla ni mbiya Sénéga Samba Hamadi Ngari ari e dow moɗon ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari Ba ari e dow moɗon holko jogui leɗɗe cafɗe cafnoje ɓandu tawɗo lekki gandu lekki bawɗo lekki kumpitiɗo lekki ceertanaɗo lekki so fiyanima lekki tan haalat ha ɓandu ma ndu jalba ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari gorko mo Sénéga fulɓe walla ni mbiya Sénéga Samba Hamadi Ngari ari e dow moɗona lekki kine safi an donkuɗo ɓayde donkuɗo ƴellitade gonɗo e jeeygu mum poɗodirteɗo laamu gila e kayitaji ha e dewle kala ko cafnowo ɓandu cafnowo hoodere jaɓanen ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari e dow moɗona ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari Ba hewɓe cettanima ɗuma wawde lekki e andude lekki e wawde longal ha an neɗɗo jalba jeynoɗa lappipine ɓamtare ma kala holto ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari Ba tawete hande o tawete koto noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie to wiyete Tafrak Zeyna woɗɗani Carrefour Big Market saari ɗon ma tawɗon gorko pullo bawɗo longal lekki laaɓaɗo ɗum no feewi sa yiɗi hebdemo noon mbatta ko tonggode makko leydi Mauritanie ne waɗi WhatsApp kada wawi hebdemo e appel 00 222 20 10 30 95 walla mbaɗa 00 222 49 73 82 85 musidɓe tedduɓe looten ɓalli men cafrinen lekki ceerno Ahmadou Samba Demba Hamadi Ngari Ba e dow moɗona ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni keɓa hen ko laaɓi
ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kononne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi ko onon wonɓe toon to leydi france mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno abdoullahi diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie naɓe kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi
consilaturuji moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi ɓe jogui équipe timmuɗo keɓlaɗo to leydi Turquie. on équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi Turquie ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woyduma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa haala caɗele ciggam nangue wulgue diaw ɓe jogui ko panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woyduma hayso tawi ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi congélateur uji moƴƴi no fewi taw kadi ko congélateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keɓlaɗo to leydi Turquie kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi Turquie walla to Allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmude ciggam nangue wulgue diaw aɓe gasa boyli forage uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓe ciggam nangue wulgue diaw sa yiiɗi jokkodirde e tonggode mabɓe Harouna Daouda Ndiaya mbatta ko 77 566 40 22 nden tonggode ene waɗi WhatsApp so tawi noon a yiiɗi noddudemo kalda e makko honi koye nofuru ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw korkananara caɗele moon gasi ɓe tawno ɓe jogui ko congélateur uji ɗi solaire dognata kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbaare nogas colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar mo ndulmaji kononne kadi to karalagal to ko musidɗo moon Saydou Aboubaha mo Luksayba gorgola kabroji mene ɗemngal pulaar gartaten ko Sénégal e ɓamtare ko fate banggue ndema kono kadi paɗen koye Petrosen ɗum ko sifande hanki hakkude muɗum e catal BOS kame PSE ɗum noon ko sifande hanki gam yidde darnude usine énergie garɗuɗo no fewi taw kadi ko usine jaaduɗo e jamanu nden sifande noon nde laati ko 19 février hanki o to Dakar lamorgo leydi Sénégal taw kadi jar poɗɗo waɗede heno ma wonoyi 6 milliards koppareje franc CFA taw kadi holliri ɗuma ko fari ndaw goto e ɗowoɓe Petrosen kono kadi on usine jogori jooɗoyade ko toon toɓe mbiyata ndayan noon tawete koye région mo Thiès taw kadi kala hittande ma o waw ƴeŋŋinde ko ene tolno e 2,2 millions taw ko toon ko fate banggue gaz garɗo no fewi ma waw wallidde yoga e leyɗele taariɗe leydi Sénégal ko wayno Guinée Mali ha e nokkuji goɗɗi kala kono kadi ma waw gollinde ko hewɓe no fewi gam hollidde on usine wonata ko usine mawɗo teni kadi ko jaaduɗo e jamanu to Kaffrine ñiiɓi commune muɗum ñiiɓi taw koye commune mo kahi toon noon ko dadiɓe reenoɓe ladde e diƴƴe ladde kala ko ɓen mbawi fawde juuɗe mumen taw kadi ɓe pawi juuɗe mabɓe koye drogue jonɗo no fewi kene fota wonde 83 taw ko kilogramme taw ko huuɗo bonko ko kamɓe noon ɓe gonno koye loyde e wiide Sarcha Mamadou Yaya Diallo ɓe gonno kay koye patrouille mabɓe ɗon ɗo ɓe jahanno ɓe potti noon e ɓen joguiɓe saret ɓe noon ɗo tigui mbaɗe ladde caggal ɓe paye saret he noon ɓe puuƴi ɗum ɓe tawi hen kene tolno 83 kilo taw ko huuɗo bonko ko kamɓe noon yano ko ƴeewoyde leɗɗe e ɓen hoƴoɓe ƴulɓe oɗo saaha noon leskoji mbaɗama hen beele ɓen mbawa fawede juuɗe jamma hanki o hôpital Fann kañum sumi taw koye appartement goto to banggue courant surki ɗum noon ko ciggam courant jeeyi sababu ha ganduɗa dañen cum kene tolno e 15 dafaɗo wawi egguinede nawa banggue goɗɗo ala hen kama basɗo hen a fittandu a muɗɗoma keddotoɗen koye fannuji ko fate banggue ndema walla mbiyen jeeygu Sénégal
e aduna jeegu ɗum noon ko hanki conférence moɓe mbaɗi taw koye catal OMC hakkude me jagorɗo wonande jeegu leydi Sénégal woni Abdou Karim Sall ɗum noon waɗi ko toon to Somone Mbour ne tawi nder région mo Thiès jonde gam heɓanade ñalɗi jeegu jogorɗi yuɓɓinede ñande nogas e jeegom nogas e jeenayyi ɗum noon waɗata ko toon to Abu Dhabi gam yurnitade hakkude ngalɗo cetal OMC ko fate banggue ɓen tambiɓe gueɗe jeegu commercial e nder leydi ndi Sénégal ha ɓuura kadi wawde ƴellitade guila e cogguji mum ha e prix ji mum nden jonde noon latoto ko balɗe ɗiɗi ɗum ko ñalawma hanki o e ñalawma hande o kala jeheten ko toon to Diourbel noon nokku biyeteɗo Gadiaga Darussalama ene tawi nder ndendi toon kadi ko cuumu waɗi toon cukalel gorila ngel duuɓi jeeɗiɗi hanki ngel wasi en fittanoma guel sanga juulala takkusana kono andaka noon ko jeeyi sababu oɗon cuuma to Ziguinchor Casamance ko ene tolno e ɓen awoɓe joyo woni majjuɓe taw kadi holliti ɗum ko patrouille marin mo leydi Sénégal taw kadi ko dilloɓe oɗon fannuɓe kolliti ɓen noon majji ko gila ñande 17 nduɗo hen lewru patrouille noon yalti gam yiiloyadeɓe haala gonɗen ɓe cuwa tawa yiitede toon to Ziguinchor keddoten étudiant walla mbiyen élève ñande 17 lewru février ko kañum kay wasi fittanum on biyeteɗo Tony Pereira mo ganduɗa caggal nde festival gayni ko ɗon tigui yano ɓuftoyade hawre noon yooli toon koyeɗen sériji kay mayiɗeli goni toon to Ziguinchor wonande professeur jangguinowo ɗemngal français kañumne ko oto sokki e muɗum ɗon e ɗon wasi fittanum caggal oto gayni dogdu mum koye lekki waɗi noon yimɓe ɗiɗo woɗɓe gañiɓe hen gartaten koko fadi banggue mouvement dande maayo émergent gardegol wonande Yaya Ndiaye arti ko fati banggue nafoore dande maayo ha tenti kadi leltugol ngolɗo hen lawol ngol ganduɗa tugganma tan Matam ha Demmankani ko ganduɗa ma wawa wonde 145 kilométre no laamu ngu holliri 115 milliards koppareje franc CFA jogori wanjede hen kono haɗo saaha mo gonɗen ala kala ko gasi gam wonande nokkuji ɗi ko nokkuji demoji ha tenti noon so tawi neɗɗo ñawi toon beele yaltinde ɗum ko caɗele mawɗe no fewi ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydata sembe hattan beele kadi ɓen jukiɓe toon ha mbawa kay sertude hen hay pont uji kay gonnuɗe waɗeje holliti gueɗe ɗen kala koko puɗɗiti tardude no fewi to Ziguinchor ɓen dumbaɓe to dumbirde ndo Ziguinchor maɓe gon 116 dumbaɓe toon kolliti natani gueddere ñamata jarata jeeyi sababu noon ko sifa kay noɓe nanguiraɓe dumbirani ala hen kala ko fewi haydara teni kadi guila ɓe dumba ala kala ñawore hewnade dow mabɓe kamɓe noon ɓe eeri ko waɗede e peewal kam e jaam kala gartaten koko fati banggue dawrugol wonande mandataire Bassirou Diomaye Faye hanki o heeɓi ko fati banggue fiise électoral muɗum wi Amadou Ba taw kadi ko goto e mouvement Diomaye Faye ganduɗa kam holliti ɗum ɗon Rose El Wardini taw ganduɗa ko debbo gembinoɗo yidde jeeyede ɗiɗo hen sumgoji 2025 kono kadi hanki o e nder discours mo holliri wonande kanko kay wo hayti jeeyede hen siftinde moɗon ko ɗon caɗele kewɗe ndewno ɗum ko caggal nde o joguino double nationalité ɗum noon haɗani nokku tugnorgal towgal ngal ɓennindemo beele o jeeye e ɗiɗon sumgoji ɗon ɗo Karim Wadda kay ne jogui kañumne double nationalité kañum noon jaɓanaka caggal nde o nanggano e wedda e kaso o yalti noon o woni e jiimadi justice ñawoje leydi ndi hanki wo felliti wiide kay oɗo saaha kankone wo hayti jeeyede ɗiɗon mbiruji gembontoɓe sumgoji payaɗi oɗo saaha heddi tan debbo goto ko Anta Babacar gomma caggal nde hewɓe kay ɗaccita jalte kasoji jeeyi sababu noon haalullaji kewɗi faade dawriyankoɓe mbete wonko woni leesa holko jeeyi sababu ɓeɗo hen nangganoɓe ne dumba kala ɗaccita won hen mbi ko 300 ɓe mbi ko 400 won hen nayi ɗum ha 600 ɗon ɗo rado eri ha hande ngal ɗaccital nde jokkitta ko wona ɗum ko noon jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi Sénégal
madame Aissata Tall Sall ɗo kalati non huccodiri presse muɗum en jogori yaltinde famminde yimɓeɓe ko jeeyi sababu wonande ɓen ɓe ɗaccita ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji communiqué parti PDS kamɓe ɗe ɓe jonnani wonande kay ko conseil constitutionnel leydi Sénégal firti kay wonande sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ko pirno ha feewi ngam wiide kay sumgoji ɗi yo mbaɗoy ñande 15 lewru décembre kono ɓe kolliti ɓe jaaɓi ɗen peeje kala ha leydi ndi wona e jamɗe erima noon mawde leydi Sénégal nde yuɓɓinta ɗin sumgoji taw koye happu gandaɗo ɓurɗo yawde kono kadi ɓe erima moɓodiral manggal no fewi ɗon ɗo Karim Wade holliti ɓoyata ma arte gendi mum leydi Sénégal kono kadi ɓe kolliti so tawi kay woni on arti maɓe jaɓɓomo jaɓɓugal payodingal no fewi guila hanki jamma noon woni tan kolce bamɗi jahoje ɗe ko wiyede kay Sonko accitama kono ala kala ko laaɓi hen ala kala ko heɓa hen ko ɓuuri a laabde gartaten ko fade banggue météo mo leydi Sénégal balɗe tati pundi e poussiére mo jiiɗa karen ɗojjane haakto asmano koko wukkiti pundi mum tan ha heewi ɓuuri hewde noon koye lappol palol dande maayo ngol Mauritanie Sénégal kala no wiiri météo ma duuma noon balɗe tati ɗum ko hanke hande ha faynma janggo nogas e goho ma ɗin keneli duumo taw koye ndiɗon a pundi jeheten ka toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo Amadou Samba Lo ko fate banggue wonande golle ceerno walla jaayi taw kadi ganduɗa ko fade banggue wadde force uji guila e ɓundu ha e Fouta kala golle ɗen jokki ma artan min hen Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini ɗemngal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Sar Abdullaahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuro teddungo Madina Gounass fondation ceerno Walla Ndiaye e gardugol Alaji Abou Ndiaye ina jokki wadde golle payidinde golle mantiniɗe aset jawtuɗo ɓe mbaynimo ɗo e nder wuro teddungo Madina Gounass e yamrode ceerno gam yaɓande e nokkuji duunuji ɓundu ha e Fouta gam nawde toon forage uji nde gimmi ɗo ñan aset nde ɓe jetti ko ɗon wuuro men Goudiri ɓe jetti Goudiri taw jaɓɓugal mantinigal ɓe mbawi recrude forage mo 50 mètres cube taw kadi ko salaire ɓe kolli hen weltare men no dendagal wuuro men Goudiri foof holli weltare mawde kanko maire commune mom Goudiri holliri ɗum ɗo ko kanko waɗanade wonno koko fonno wadde Allah waɗi addi bayor baɗanoma ɗum wadde ko weltare no fewi ɗon kadi rewɓe kadi kolliri ɗum ɗo ko caɗele men woni ko cafraɗo caggal mum ɓe gimmi ɗon ɓe jeehe wuuro en wiye fete ñebbe ɓen kadi tawa ɗon ko jaɓɓugal mantinigal kamɓene kadi fete ñebbe naaɓe ɓe kolli weltare ɓe no fewi ɓe jaɓɓima kadi ngal ballal mantinigal to rokkede forage jaddo e jamanu sanne caggal mum ɗon gimmi ɗon ɓe jeehi ko wuuro en wiye Aynimade Ɓundu goɗɗon noon Aynimade Ɓundu hawriti kisa e ziyara ceerno Alaji Amad Tidiane Ɗayifa mo ganduɗa khalifa gonno ɗon o hande o lomti ko ɓiyi ko en wiye ceerno Hamme Baba on kadi ziyara o waɗama ha gasi caggal muɗum fondation kadi wawi rokkude ɓe forage jajode jamanu dernier génération kamɓe kala CRM ɓe kolli weltare ɓe no fewi weltare ganduɗa ala to fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi caggal muɗum fondation wawi immade ɗon ñen hanki o ɓe gonno ko wuuro en wiye Daharat wuuro ceerno wuuro ngo ganduɗa ko Sinthiane sesiraji Selaji mo Saydou koye anne Celaji mo Saydou wonno fecci ɗum ceerno men halifa men hande ɓenne kadi mbawi jaɓɓade ngal ɗon ballal ɓe kolli weltare mabɓe no fewi no fewi no fewi so ɓe mbannama forage mo ganduɗa ko jaddude jamanu dernier génération ma wonnanɓe weltare e ɓeydare no fewi nawi ɓe jogui forage kono noon on forage wawani yonnude nde wonno fode ujunaji jeeɗiɗi nanɗo ene wuuri e gon wuuro men Daharatu wuuro ceerno caggal muɗum Sara Abdoulaye Sar e lebbi jawtuɗi ɓe fondation ɓe mbaɗi on nguɗo jello paton lamo e nder Fouta ha Mauritanie wadde noon mabɓe ɓenno kadi ɗino forage gasnode guila nden kewɗi hen gasi kewɗi hen golle men paari wadde visite kono kadi wawa rokkide caabi hankkadi golle ɗe mbawa fuɗɗade e ɗin nokkuji kamɓe kadi e fondation wallo ko yimɓe yonde machallah dennagal radio ji gonɗi e nder Fouta hunde Dakar kala hen radio neɗɗo muɗum ene tawa e on surtout fondation Ceerno Walla Ndiaye e gardugo Alaji Abou Ndiaye kala ko wawi gollede hen wawa saktade julɓe Sara Abdoulaye Sar Abdoulaye Sar ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Sara Abdoulaye Sar Ahmadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi no fewi ngal ɗo hen ballal bangal fayida no fewi ko fade banggue wallude yimɓeɓe ha daña diƴƴe jarateɗe nde tawno ko ɗum ɓuuri wonde ko hatijina ko an woddi kumpital men nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani
waraji leydi Mauritanie hanki o kikiɗe wo jofti to laamorgo leydi Mauritanie kono kadi wo jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi ɗum ko caggal nde o yano toon to Addis Abeba laamorgo leydi Éthiopie ko ɗon wo dañi toɗɗede wo ardima Union africaine ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca mi salminima. En calmitima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓuuri tengtuɗo e nder leydi Mauritanie caggal kay nde gardi ko leydi hono Mauritanie Mohamed Sekala Kasawani toɗɗa yo ardo taw ko dental leyɗele taw kadi ko Afrique e ñalawma 17 17 jonde wonno toon to Addis Abeba laborgo Éthiopie ene wayno ha hande ɓen ardiɓe leyɗele taw kadi ko Afrique ene jokki kay wawde kay neldude hon dépêche uji mumen e wiidemo kay yo jogoro jaam e ngar dingu ngu ene jeeya ɓeɗon hono leydi hono Tchad jagolo mabɓe ko fatti e gueɗe caggal hono leydi ko ambassadeur mabɓe kadi Mouhamad Saleh ana Dif wawi hono wiide ene jogui taw ko beelamma e weytare e wawde kay addande kay hono ballal mum taw ko leydi hono Tchad wonande leydi hono Mauritanie e gardiɗo kadi taw kadi ko leydi Mauritanie Mohamed Sekala Kasawani caggal kay nde wiya yo ardo taw kadi ko dental leyɗele taw kadi ko Afrique ene wayno jokkodiral hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi leydi Tchad e leydi hono Mauritanie ko hunde hayso tawi ko leydi ko ene wayno ko taw kadi ko nanodiral e jokkodiral hakkude maɓɓe ngal hayso tawi wono yajirani e ngal ɗon fannu kono haɓe jogidi kay e taw kadi ko jottodiral moƴƴal no fewi wannima noon welamma e weytare e wawde jaggande kadi gardiɗo leydi ndi ha wawa ƴellidde kay e taw kadi ko dongre Afrique nde e kuuɓal biran da wula abede ko saɗiyanke jakkankede leydi kono Mauritanie kadi ko kanko ardi taw kadi ko landa haysko heɓtinaga nodda kono Iran waɗi dey e taw kadi ko e haalande wonde kay ko porta kono pelante ko e takkugol e gila noon 17 lewru colte ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi taw noon koto procureur de la république taw noon wawi waɗandemo oɗon taw ko pelante ko gardiɗo taw ko dental doole e ƴellitagol woni union force de progrès e wawde kay wiide wonde ko takkuɗo ɗum wona ɗene gueɗe e tawi kadi ko munnede kono kalis ɗum noon ma addande ɗeɗo landa kono lumde jogade kono caɗele hakkude mumen hani ha wawa serrudeɓe ende tawno wonde e payi koye ko wiyete suɓgoji gardagol ono leydi kono Mauritanie ɗum noon ko waɗata koye nder juin e ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ma addal lulno ko e hani e ɓadde e wonande ɓen addata ɗumen hono caɗele no fewi addana fattange noon wonande landa laamu ka hani e landa taw kadi ko ɓattiɗo laamu jogade kay e doole e yiide ɓeɗo ene pulɓodira hakkude mumen ha adda kono ceeragu e nder koye mumen jagogal kono leydi kono Mauritanie ko fate kono nden ka siddi wulla hanana on de artiɗo e nder leydi hono Mauritanie gila kay ñande dow hoore bir 17 lewru ngoɗen ndu umaradema toon to Allemagne gam tawtoredemo hono battu bonnoko toon taw kadi ko fati e ɗen taw kadi ko nden ka fodde balɗe e taw kadi ko ɗiɗi ɗum noon artiɗo e laamol ko leydi hono Mauritanie toon to Belgique ene wayde toon dey ko won e ɓen mbaɗi toon hono diñol mumen ko nande hono TPMN woni no touche pas ma nationalité e SPD woni sursaut populaire démocratique woni de e Iran ɗum noon ko ɓen tigui mbawi wadde toon hono diñol mumen e tawi kadi ko yesso taw parlement européen toon to Bruxelles toon to Belgique taw noon wawi kadi ko wonde no mbiruɗen ni taw kadi ko yuɓɓini ɗum ko Iran
to wonɓe to Belgique no touche pas ma nationalité surtout populaire démocratique ko ɓen tigi juɓɓin ɗum toon ngam kay wawde wiide kay yaadani kay en ko watte ko hani leyɗele kepteteɗe ɗe toon to Hercuse ɓe gonnani ɗum hani e binditagol ngol gonɗo ɗo e nder leydi kono Mauritanie e ɓen sukaɓe ɗannotoɓe fa toon to États-Unis d'Amérique hani ko Birane da woni aɓede portable penalty ko ɗum ɗo foof ɓe mbi ɓe jadani hen aɓe kolliti kadi mette mabɓe e toon to Belgique to taw ko yesso no mbiruɗen ni parlement européen ene wayi nde goto foof ƴetti konngol mum wawi haalde ko caɗele gonnaɗe ko nande Diaw Moussa Kalidou jiddu Abdel Wahab Mohamed Boubacar mo Iran gon toon to Belgique Dia Amadou Julde e Anne Abdoulaye mo taw kadi no touche pas ma nationalité wonde Mariame Ndiaye mo surtout ɓe foof kaali taw kadi ko gueɗe ɗe jadani e ko watte ɗo e nder leydi kono Mauritanie ko ɗum noon ene wayno ko ɗum tigui wonno toon to Belgique to e wawde wiide wonde Allah sago kamɓene so tawi wonde mette kay keewima Allah sago daña ɗo juppuɗa ɗum Sar Abdoulaye Saar ko ɗum de wonno ko tonguɗen habaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Dogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi ko ɗum ɗo henna uddi kabaruji men to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali laawol yooɓima pittali jonɗi no feewi ɗum noon koye carrefour jenne hakkude jenne kame Sévaré taw kadi waɗɗani kese dugo ene tawi nder mofte hoore mum ɗum noon ko hakkude camion kame bus jara transport ko ɗin ɗiɗi natodiri ɗum ko hanki o kene tolno e 15 neɗɗo mbasi hen pittali mumen 49 neɗɗo gañima hen aɓe tawi to hôpital Somino Dolo tawite toon to mofti ɗen mbiya tan kamɓe wasɓe pittali mabɓe jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe gañiɓe nde jomiraɗo ɓeɗen taɓe cellal ɓe garta e enɗam mabɓe no fewi to leydi Mali keddotoɗen jagorɗo faggudu leydi ndi woni Alhousseynou Sanou hanki e nder gollal walla mbiyen nder émission mo ɓe mbiyata Mali Koura ɗum noon koye o yahetema mo leydi Mali ko hen wo holliti wonande faggudu leydi Mali ene ƴelliti teni kadi woni jaam hay so tawi woni Mali ne tacca caɗele mawɗe no fewi e ambargoji baɗaɗe Mali e ko nandi hen ko kala kono ɗo saaha gonaɗo leydi Mali kay faggudu mum ne deeƴi ne teeyi yatirani caggal hayso ɓamtaki ha woro kono kam o holliti ko fate ñamale leydi Mali ene haaɗe junggo wona hunde ɓurɗe no fewi ɗum noon o yetti ko finoɓe nder genni ndi gam jabdi men gollade yoga e kala fannuji ha leydi ndi kala neɗɗo heedi wonɗo dillat to banggue ndema gaynaka e fannuji goɗɗi paɗin fannuji goɗɗi kala jagorɗo kuɓɓam gendi leydi ndi woni madame Bintou Camara kañumne hanki ha yewtere ko fate banggue Mali Koura holliti ɗaɓɓiri yafuya ɓesguji malinaɓe kala ko fate banggue ɗiɗo hen kuppiraji Koura baɗoji kono fodi wonande kay maɓe dar hen darde tinde no fewi haaɗeɗo gueɗe kala ɓuura wawde hewde lawola kam e juɓɓudi muɗuma Mali darni catal taw ngal catal rendini ko landaji kewɗi no fewi ɗin landaji noona ko landaji dawrugol kamɓe kala ɓe denti ɓe mbaɗi ɗum landa gota ñande aset jewtuɗo hen to Bamako lamorgo leydi Mali fandare mabɓe noon ko yidde huccidde caɗele leydi Mali wi Alhousseynou Aminou Guindo kamɓe kay kamɓe oɗo saaɓe ɗaminima kay wonande ɗo e yontere fande ma landaji kewɗi kay mbaw tawtudeɓe kono kadi landaji ɓuuri ɓattitade ko imam Mahmoud Dicko ko wona ɗum ko noon fandare mabɓe ko yidde kay huccidirde caɗele leydi Mali hono ɓe mbiri guila tan hitande ujunaje ɗiɗi e nogas wonande laamu militaire ƴetti lefol laamu e nder leydi ndi ne jogui caɗele to banggue guura to banggue kuɓɓam to banggue carburant e banggue gueɗe kewɗe hande leydi ndi ne yatiri caggal no fewi ɓe kolliti noon ko ɗum woni darde mabɓe catal darnal ngal beele jaam duumiɗo ne arta e ɓerɗe leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu leydi ndi firti sifande algé nandirnode dogore koyɗe jaam ɓesguji leydi ndi kala
ɗum ko caggal nde colonel Assimi Goïta darni cetal taw kadi ngal cetala ko cetal noddude ɓiɓɓe leydi ndi kala nde garata e kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala gona e jaam e gardugola gonnoɗo hoorejo jaggoɗo leydi Mali woni Youssouf Mayiga holliti wonande en woɗo hen erago ene ɗamina noon ma wonoya union gouvernemental nde ganduɗa moni kala ma yiito hen hoore muɗum taw koye ɗiɗon fannuji sengiwi to leydi Mali koto Guinée Bissau paɗena to Guinée Bissau police leydi ndi fawi juuɗe muɗum e région trafic passeport waɗoɓe trafic fate banggue passeport uji wi Butsi Konde kene fotto wonde 49 neɗɗo naggama ene hen Cameroun naɓe ene hen Guinée Bissau naɓe ene hen Guinée Conakry naɓe e Nigéria naɓe kamen Sénégal naɓe ene hen 3 agents liggotoɗo e bureau passeport kamene ɓe dañi fewnude ken tolno e temedde 5 passeport taw koye guyka taw kadi ala kala ko rewi e laamu ngu taw kadi ko ɓen fewnanteɓe ɗin passeport uji ɓe gona jibinande leydi ndi moni kala ne yooɓa kene tolno e temedde 6 ma wonoy hedde temedere ujunere walla 400 ujunere ko preje franc CFA kamɓe enen pawama juuɗe kono kadi hande loskoji ene jokki e oɗon siffa to Guinée Bissau colonel Mamadi Doumbouya walla ni mbiyen général Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen kikkiɗe hanki o wo derguiti ha laaɓi gouvernement mo bernago mum mo ganduɗa ko gouvernement kewno caɗele no fewi hakkude kanko on hoore jaggoɗo leydi ndi kame jaggoɗo ñawoje leydi ndi kono noon hollitama jeeyi sababu firtudemo gouvernement o ko gouvernement o kay ngakkude nottade caɗele ɓesguji leydi ndi ha tenti noon ko fade banggue kuppiraji teskaji e carburant teskaɗo kame caɗele teskaɗe nder leydi ndi kala to Guinée keddoɗen hanki hade gouvernement o firtede ko seppoji mawɗi mbaɗa toon to Nasrullah ko leegal kaluma ko leegal Samfonia ko leegal tawetegal e nder Conakry mattoto ko leegal toon to mattoto noon toon ko suka gorko goto wara toon woni biyeteɗo Alhaji Mamadou Diallo mo duuɓi 30 kanko noon yooɓi fitanmo ko kural ɗon eɓe gonno e seppoji gulɗi jawa gam hollide mette mabɓe ko fati banggue kuppiraji courant baɗoji e nder leydi ndi kala sen giwi toon to leydi Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko fati banggue sembeji ɗo leydi Côte d'Ivoire ɗo hinde gendarmerie keeɓi équipement timmuɗo no fewi ballal iwgal e laamu leydi France ɗum noon ko appareil ji gonɗi e nder maletaji taw kadi appareil ji ko test rapide ko fate banggue drogue so tawi ɓe nangui drogue tan jogui test ɗe mbaɗata beele kadi wawde andude so tawi ko drogue walla wona e leƴƴi drogue jeeya ɗum noon ko yidde wallide wonande unité anti drogue ha ɓuura kadi wawde habtade ko habtoto drogue e nder leydi ndi ko kala teskama hewɓe giwi to Burkina Faso dogui naati e nder leydi Côte d'Ivoire ɓe teskira noon koɓe 200 neɗɗo kono kadi koɓe ɓurɓe hewde koye leñol fulɓe rewɓe e worɓe kono ne kadi mawɓe kala kamɓe noon dogniɓe toon ko fitinaji baɗɗi toon ɓe gonno koye wuuro wiyetengo Owangolo Dogo ɗon noon teskama e wiide préfet région mo Beera teskima ɓe giwi ngoɗon wuuro ɓe payi noon nokku biyeteɗo Mankone ka noon holliti ɗum ɗon wonande ko premier adjoint maire nokku o woni Siriki Dosso kamɓe noon hollitama fuɗɗiɓe naati toon koɓe 40 ko rewɓe sukaɓe ne waɗi noon mawɓe seeɗa taw ko worɓe kono kadi ɓe giwi ko toon to Burkina Faso teskama noon ko ɗemgal fulfulde woni koɓe kalata koɓe fulɓe dogiɓe ko caɗele baɗɗe toon ɗe kono noon wonande préfet o haadi ndeɓe ɓennata on nokku kamɓe kala ndeɓe mbawata nanguede ha loskoji mbaɗe e koɓe jahata ko to Nigéria ko fate banggue Nigéria keddotoɗen toon to Nigéria banggue funnague leydi to finoɓe toon ɓe kay kala ko wulago ko woto kamɓe kala ɓe eri ko bula horejo leydi ndi caɗele ɗeɓe guuri toon ko fate banggue ngakkugol walla ni ɓeydogol guura no fewi coggu muɗum ko wayno maaro hande o woni hunde sattude wona moni kala ñamata ɗum caggal kay teskede nera seeɗa heɓata ɗum koma mbanja nera tan ha heewa ɗum noon ɓe erima laamu ngu ɗon ɗo korka fayaɗo nde ustontaɓe piriji ɗi kala to Rwanda hakkude RDC Congo
woni hakkunde Kinshasa kame Kigali hande o ko caɗele mawɗe taweteɗon e kala subaka tan ɓeydo dañde caɗele hakkunde mabɓe luurala kono kadi Kigali taw koye jagorɗo affaire étrangére leydi muɗum yaltini communiqué mette faade laamu leydi Amérique ɗum ko caggal nde Amérique joofi peɗeli ko Rwanda woni caggal rebelle mo M23 waɗoɓe hande wargoji muslim mettuɗi e nder leydi Congo Kinshasa e nder leydi RD mo Congo kanko jagorɗo noon o holliti Amérique yejjiti FDIM nan toon to leydi Congo ne wallodira e armée leydi Congo ngam yoftade rebelle mo M23 sahani eɓe jana to Rwanda taw kadi ganda FDIM ngal cetala ko ɓen tigui pewjuno génocide bonɗo en 1994 toon to Rwanda ɓe noon haydara kalani hen ko joni garata ene kala ɓe ga hen a gueɗe ɗum woni ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to Liby kene tolno yimɓe sappo gay mbara e nder galle goto taw koye commune Abou Salima e nder Tripoli e hoore mum loni erima laamu Tripoli oɗo saaha nde uddita enquête jaƴƴo no fewi beele kadi ande ɓen waɗɓe ngal baɗal mbawa fawede junggo ɗum noon waɗi ko ñande aset jewtuɗo heno Tunisie dawriyanke biyeɗo Rachida Ganous kam woni natanɗo gueddere hanki ñamata yarata ngam wallidde dumbaɓe woɗɓe ɓe taw ko dumbiraɓe dawrugol kanko Rachida noon dawriyanke mo ganduɗa lundiɗo laamu Kayit Saïd taƴanaɗo duuɓi 3 kaso taw kadi taƴinira koye fannuji certuɗi puɗɗiɗo wadde kene tolno e balɗe 360 ñalawma e nder kaso natani gueddere ngam wallidde woɗɓe kay dumbaɓe e nder leydi ndi taw dumbira ko fate banggue dawrugol paɗen koye jolam jabiri jeheten ha toon to leydi Russie ko fate banggue mayde Alexia Navalny mo ganduɗa ko dawriyanke numéro 1 kadi ɓurɗo wawde tampinde Vladimir Poutine on noon mayde makko ha hande ala kala ko gasi hen on équipe noon toɗɗaɗo yo losku ko fate mayde makko holliti ɓe gaynata golle mabɓe ko ɗo e balɗe 14 ko nden ɓandu makko fota tottirede sehila makko e koreji jinnaɓe kala ɗon ɗo koreji makko namdi ɓandu ndu ha hande ala kala ko gasi haydara joom suudu makko biyeteɗo noon biyeteɗo Lulia Navalny on noon ne tawi hanki toon to Bruxelles taggal nde hewɓe kay jayndeli wonande occidentoji kucciti e makko ngam yidde kay wallodirde e makko holliti oɗo saaha noon omo jertina Vladimir Poutine ko woni dow mum ko nde ɓurata kay wawde rentade no fewi ma andu ko joni ɗen gueɗe kala gasa kankone mawo daro darde tindelang ngam huccodirde e oɗon gorkajo kono kadi o holliti wonande oɗo saaha ala kala moɓe kappi so wona tan laamu leydi Russie ko wona ɗum ko noon occidentoji kañumenne kolliti ma ƴettu kadi wonande joñere nde ɓurde wawde joñade joña ɗum leydi Russie caggal ngal ɗo henna baɗal bangal tona Israël rokkiri dele daɓɓe tan wonande kay Hamas joguiɓe otage uji ɓen biftanoɓe guila tan jeeɗiɗi octobre nde ɗaccitta ɓen ɓe biftiɓe so wona ɗum tan ɗo e 10 mars ko adi korkane ara maɓe mban jangu musgu no fewi toon to Rafah taw kadi ganduɗa ko jangu ngu ganduɗa haaltetengu hayso tawi woni hande Hamas nottaki kaɗon haala haydara to Israël holliti waɗi fiyande mum mawde no fewi Israël holliti waɗi fiyande mum mawde no fewi toon to Liban kono kadi ɓe toɓɓi koye dépôt armé mo leydi Liban ɓe kollitani hen noon so tawi kay wonɓe ɓe jooɓi toon pittali mabɓe guerre hakkude Ukraine kame Russie holliti catal CICR woni Croix Rouge international ɓe kolliti guila tan duuɓi ɗiɗi hande guerre o waɗi kene tolno e 23 ujunere neɗɗo hande yiyaka koko waɗi dispari anda kalɗo woni ɗum ko guila tan 2022 haɗo ɗo gonɗena kowona ɗum ko noon guerre hakkude Russie kame Ukraine subaka hande o jayde France 24 e nder reportage moɓe mbaɗi ko fati banggue koninkoɓe leydi Ukraine kolliti guuri ko caɗele mawɗe no fewi to banggue yarde ñamde foftade e safrade kala oɗo saaha kay beele ɓe mbawa kay yoftade walla dartade armée leydi Russie koko wontaniɓe caɗele mawɗe no fewi ɗon ɗo ɓe mbasi kay wuuro ngo ganduɗa
ɓurgo wadde important no feewi hande kay ko Russie tetti goɗon wuro leydi France ɗo tene balɗe daɓɓe ma jabbo jeux olympique kono kadi hewɓe kolliti metti mumen ɗum ko caggal uddugol Tour Eiffel banggue maire gam natande hofgo juuɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji gardiɗen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimaɗaki jaam yo jaam Allah hiranena